Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Ɗo e mi feƴƴinan woɓɓe ɗo tawa, hari woɓɓe no lanndii lan ɗo tawa, mi lannde ɗen no ɗuuɗi seeɗa. Jooni mi wowla ɗon lanndal gootal maa ɗiɗi, mi udditana goɗɗo kadi. Ɗo haray sonnaajo no lanndii ɗo wo fii ka fiilagol sonnaajo on ka ƴiiƴan fiilordu maa ka ƴiiƴan jibingol. Wo kanko himo débrouillaade ko lakdariwu seeɗa, hiɓe innude mo ɗon si tawii feƴƴii balɗe ɗe o woowi fiilaade ɗen, yo ɓeydu balɗe 3, kono wota feƴƴu balɗe 15. Wo nanii ustaasiiɓe goo kadi no waajoo innugo wota oti feƴƴin balɗe 7. Wo jooni non o confusike, o anndaa ko honɗun o waɗata e ɗun ɗon, si ko ko balɗe 7 maa si ko ka 15. Wo kadi ka jibingol, wo ɓe inni ko balɗe 40. Jooni non ɗaa kadi on nani ɓe inni wo ko balɗe 60. Wo yandi yo on laɓɓinan mo ɗun ɗon, parce que kanko jooni o anndaa, so o lanndike ɗaa, o lannda ɗo, o ɗuuɗaa ganndal, ɓe inna mo yo o ndaaro e deftere, hara o faamataa ɗun ɗon. Jooni haray ko yo on laɓɓinan mo ɗun ɗon, sabi Allah. Salaamu aleykum wa rahmatullahi. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. Jaaraama. Haray ko wano non, ka mazhab Imam Malik, hiɓe jogii ko wiyetee kon al istizhar aw al istithar. Si tawii sonnaajo on balɗe ko o woowi yiide ƴiiƴan kon feƴƴi, jooni en wi'i jooni masalan ko balɗe 5 o woowi yiide, ɗe balɗe 5 ɗen timmi, ƴiiƴan an taƴaali, ñannde 6 kadi ɗan ari, ɓe wi'i yo on tigi ɓeydu ɗon balɗe 3, istitharan aw istizharan, fii yo tentin fii laaɓal ngal. Si wonii o watti ñannde 6, 7, 8, si taƴoyaali, haray ɗen ɗon balɗe, haray ko yo looto. Hannde kadi ƴiiƴan ɓeydoyiɗan ɗon ɗan ko ƴiiƴan fiilayeeru konti. Ɓe wi'i ɗun ɗon non on sharti ɓeydugol ɗen balɗe 3 e hoore aada ko o woowi yiide kon. Ko si tawii jooni hara si ɗen ɗon ɓeydaama, feƴƴataa balɗe 15. Misal muuɗum jooni, kanko aada makko on ko balɗe 14 o yi'ata ƴiiƴan farilla. Ɗen balɗe 14 timmi, tun ɗan kontini, woni ñannde 15 kadi. Ɗoo dagataako ka wi'ee yo ɓeydu ɗon balɗe 3 istizharan, puisque si ɓeydaama balɗe 3, wonoya jooni balɗe 17. Fiilayeeru ko juuti, wo ko juuti, ko ɓuri ɗuuɗude kon e fiilayeeru ko balɗe 15. Wonaa yo feƴƴu ɗon few. Si ɗan taƴaali haa balɗe 15 timmi, haray no fottana aroojan yeeso ton ɗan ko ƴiiƴan ñaw. Jooni non, on istizhaar mo Maalikiyankooɓe ɓen ƴetti ɗon wonde yaani si ƴiiƴan ɗan feƴƴitii aada ko o woowi kon, yo ɓeydu balɗe 3, ɗun ɗoo ko Maalikiyankooɓe ɓen tun woni ko weddori ngol konngol ɗon. Hiɓe jogii hadiis mo sellaa. Hadiis o wonaa selluɗo few. Wano karamokooɓe kummaluɓe ɓen wowli non, hay karamokooɓe Maalikiyankooɓe wano Ibnu Abdul Barr, wano Al-Qaadi Iyaad, e wano Imaamu Lakhmi, ɓee ɗoo fof no holli wonde on hadiis tuuginaaɗo e mun ɗon wonaa selluɗo. Jooni non, ɓay on hadiis sellaa, o gollitirtaake. Jooni, si aada on tigi on, tawi ko wowɗo yiide ƴiiƴan farilla, himo anndi jooni, e misal, kanko ko balɗe 6 o yi'ata. Si tawi Allah walli mo ƴiiƴan ɗan ɗen balɗe 6 timmi tun, ƴiiƴan ɗan taƴi, alhamdulillahi, problème o waɗaani. Si ɗan taƴu kadi, ɗan arta taƴugol ado ɗun, ɗan artaali, ɗon kadi alhamdulillahi, haray jilɓa yew alaali. Jooni si ɗan feƴƴi balɗe 6 ɗen, imma mbaadi majjan on wayloo few. Ƴiiƴan fiilayeeru, Nelaaɗo no sifori non, ko ƴiiƴan ɓalejan, luuɓuɗan, tekkuɗan. Ɗan ari e nder ɗen balɗe 6, ko non ɗan wayi. Ñannde 7, ɗan waylike, ɗan wonti boɗejan, selbuɗan, ɗan luuɓa. Ɗoo hatman anndaama, ɗan ɗon naa ƴiiƴan fiilayeeru few. Jooni haray ko yo looto. Ñannde 7 o bimbi, ko yo looto o fuɗɗoo juulude. Habbataake ɗon istizhaar few, ko ɗun woni ko selli kon. Si woni, masalan, ɗan woni ñannde 7, 8, 9, 10, non ɗan taƴoyi, gasi, ñannde ɗan taƴoyi ɗon wo o lootaako hannde kadi ɓay o lootoke taw. Kono e nder ɗen ɗon balɗe, ɗan ko woni ƴiiƴan jarga, wiyetee ƴiiƴan istihaaba. Si tawii o arii e juulugol, si himo waawi lootanagol julde bee julde o lootoo, no moƴƴi. Si o waawataa ɗum, himo waawi hawtugol hakkunde waktuuji ɗiɗi, fanaa alansara o lootanoo ɗum nde wootere hakkunde muuɗum, o juula waktuuji ɗin ɗon ɗiɗi. E futuro geɗe kadi o waɗa hakkunde muuɗum, o looto, o juula, o lootanoyo subaka on feere. Si o waawi ɗum, awa sinaa ɗum fawaaki mo. Ko woni, si waktu on heewi, o yahay o loota batte ƴiiƴan ɗan ka awra makko, o waɗa koton e makko, o salligoo, o juula. Ko o kontaaɗo laaɓuɗo, hatta hoorugol, hatta juulugol, hatta piiji ɗin fow. Jooni non, si tawii woni couleur on sanzaali, balɗe jeego o woowi yiide, ñande jeɗɗi kadi ɗan continue, tawi fahin ko couleur gooto. Ko wonno mbaadi wonnoondi law ndun, ko ndin mbaadi continue. Jumhuur en wi'i hay ɗoo ko yo looto, o fuɗɗoo juulude. Si wonii ñande jeɗɗi, ñande jeetati ɗan taƴi, lewru arooru ndun ɗan continue kadi haa balɗe jeetati. Lewru artoytoondu ndun ɗan continue haa balɗe jeetati. Jooni, yo eggu e balɗe jeego ɗen, o yaha hannde kadi, o anndi aada makko on ɓeydike, jooni yahi ka balɗe jeetati. Jooni yo waɗu aada makko on ko balɗe jeetati. Ɓay aada no ɗuytoo, no ɓeydoo. Ƴiiƴan ɗan wonde no ɗuytoo, wonde hiɗan ɓeydoo. Haray ko ɗum ɗoo woni ko selli kon e konnguɗi karamokooɓe ɓen, ko maalikiyankooɓe ɓen wi'uɗaa kon, yo on tigi ɓeydu balɗe tati fii ɓeydugol laɓɓintinnagol, ittugol sikke, hadiisi on waɗanaa selluɗo naa o gasseteeɗo gollitireede. Ammaa ka maalikiyankooɓe kamɓe, hiɓe wi'i, sonnaajo jibinɗo, ko ɓuri ɗuuɗude ko wiyata ƴiiƴan kon konte ko ƴiiƴan jibingol ko balɗe 60. Ɗum non ɓuri ɗuuɗude. Si feƴƴoyi balɗe 60, haray wontii ƴiiƴan sonsagol. Ñande balɗe 60 ɗen ka timmi ɗon, si futuro heewi, ɗan taƴaali ko yo looto, o fuɗɗoo juulude. Kamɓe ko ɗon ɓe waɗi haddul aqsa, ka ɓuri woɗɗitaade ɗon. Ko on ɗon woni riwaayatul Mudawwana. E mazhab on, ɓe luutondiraa ɗon. Kono karamokooɓe luttuɓe ɓen, no e maɓɓe Imam Ahmad, Imam Shafi'i, ɓe wi'i kamɓe, haray ko woni ko selli kon ko balɗe 40, ko ɗum ɗon ɓuri juutude ko sonnaajo jibinɗo yi'ata ƴiiƴan fiilayeeru kon. Si wonii feƴƴii balɗe 40 ɗen, haray ko yo looto o juula. Ñande 40 on, si wonii futuro on heewi, ñande 40. Futuro on heewi o, tawa weetay 41, haray ko yo looto, hay si ƴiiƴan ɗan taƴaali, ko yo looto o juula. Ko ɗum ɗoo ɓuri sellude, sabu hadiis neene men Aisha, radiyallahu ta'ala anha, omo maaki, woɓɓe wi'i ko maako makko kanko tun hewtaa Nelaaɗo, kono sifa ɗum ɗon no anndaa wowlitaake tun e haqqille. Ƴiiƴan jibingol feƴƴataa balɗe 40. Si feƴƴoyi ton tun, haray woni ƴiiƴan sonsagol. Jooni non, si tawii ɗan taƴii ado ɗum, ñande ɗan taƴi woo, haray ko yo looto fuɗɗoo juulugol. No woodi sonnaaɓe goo kadi ɓe sikka fannin timmaali balɗe 40. Hay si ɓe laaɓii, laaɓiino law, ɓe jibina wona balɗe nayi tun ɓe laaɓa. Ƴiiƴan ɗan taƴa few, kono ɓe saloo juulude. Ɓe inna ko haa timmi balɗe 40. O waye. Si on tigi o jibinii hannde, o laaɓii janngo, haray ko yo looto o fuɗɗoo juulude. Naam. Naam, lan udditande hikkiiɓe ɓen ɗon. Salla. Assalamu aleykum. Wa aleykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Fadilatu Sheikh, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa barakatuh. Jaaraama, haray ko Mouhammad Salih, hoore Kileya wonɗo Liège. Haray min mi faala jarnugol kala hikkorɓe e laawol kisal e hikkorɓe Conakry kippuɓe fii no o yewtere feƴƴa e hikkorɓe Angleterre ka direction. Haray min mi tori onon ceernooɓe men ɓen ñande seenitoto ɗon waɗangol en yewtere o, yandi waɗanen en yewtere fii ko yowitii e ndondi. Ɗuuɗaa waɗuɓe yewtere fii muɗum. Haray ko ɗum mi marno ko mi yollita e darsu on hannde. Haray jazakumullahu khairan. Awa, min udditande hikkiiɓe ɓen ɗo, inchallah. Assalamu aleykum. Ɓe numéro mum sakkitori ko 1237. Assalamu aleykum. Waleykum salam. Aw, docteur en no jenti ɗo. On jaaraama, yo Allah yoɓ on ko ɓuri moƴƴude e joddi. Amiina en fof. Lan mari ɗo lanndal gootal fii ɓen ɓe wallinanayɓe ga compte épargne ɗin, compte épargne on ɓe ɓeyday non hitaande be mbuuɗi seeɗa ton. Hara menen men inni men faalaaka fii mum, ɓe inni ko état on ɓeydata, haray si men waaway yaltingol okka goɗɗo ka ko no men gerdata. Mi faamaani moƴƴi, fillitee. Compte épargne on, fay ɓen ga compte ji maɓɓe ɗin, ɓe waɗay compte épargne. Ɓe ɓeyday non ton mbuuɗi seeɗa. Men inni non men faalaaka fii mum ko ɓeytoo ton kon. Ɓe inni ko état on ɓeyta, kamɓe ko obligé be ɓeyditoo hoore ɗum. E jooni ɗin ɗon mbuuɗi ɓeydiiɗi hoore ɗon, wonaa yo ñaamu ɗi, kono naa yo ngaccu ɗi kadi ka banque ton, ko yo yaltin ɗi haa gay non, jonnon ɗi miskinɓe. Hara on yetaaki ɓe ko honno ɗi heɓori, maa ɗum waɗon ɗi e golleeji islam, maa golleeji social. Oh. Naam, kono naa yo ñaamu ɗi non. Awa, awa, on jaaraama. Yo Allah yoɓ on ko ɓuri moƴƴude e njoddi. Amin, ya Allah. Salamu aleykum. Awa, shukran. Wa aleykum salam. Naam, docteur, jooni mi lanndaade ɗo lanndal gootal ken ɗo e mi udditan woɓɓe, de mi nela hewtuɗe men ɗen ga ka laawol kisal. Oɗo kadi no addi, o inni wondema nde mi juula, ɓe inni wo ooti ka sujuudu ɓuri ɓattaade Allah. Mi lan yiɗi du'agol ka sujuudu, kono mi waawata haray aarabu on. Jooni noon lan yiɗi haray, lan yiɗi du'agol wo, Rabbana aatina, wo woɓɓe kadi mi nanii no waajo ɓe na wo si ko aaya Qur'aana a du'otaako ka julde. Wo jooni ɗum ɗon ko honno woni ɗon waawi mo laɓɓinande ɗum ɗon? Naam, no selli ken wonde Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no maaki, jiyaaɗo Allah on ko ɓuri ɓattaade Allah ka o sujji ɗon. O maaki, hebbinee ɗon du'agol no tanƴinaa ka Allah jaɓana on du'a mon on ɗon. Si tawii ko julde farilla, sellataa ka on tigi du'ora haala muuɗum ɗon. Si tawii ko julde nafiilo, himo waawi du'orde e nder, e haala makko kan, si ko Pular o waawi, si ko Français o waawi, si ko Anglais o waawi, wo himo waawi du'orde ɗon, haray no dagii. Janngugol Alqur'aana ngol, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no maaki, mi haɗaama janngugol Alqur'aana ka mi waɗi rukuu ɗon maa ka mi waɗi sujuudu ɗon, ɗum ko goonga, ko hadis selluɗo. Jooni noon, si tawii ko o janngi ka sujuudu kon, "Rabbana aatina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar," ko o faandii ɗon, ko maana ko woni nder ton kon, ko du'a fii ko woni ɗon kon, yo Allahu danndu mo, yo Allah okku mo moƴƴereeji aduna ɗin e laakhara ɗin, yo Allah danndu mo bone aduna on e laakhara on. Ko ɗum o faandi na heɓugol baraaji tilaawa dursitagol ngol, haray no dagii ɗon, haray ko konti du'a. Amma yo on tigi janngir ɗum ɗon fii heɓugol baraaji janngugol Alqur'aana ngol, ɗum dagaaki on tigi jannga ɗum ka o waɗi sujuudu ɗon maa ka o waɗi rukuu ɗon. Naam. Naam, mi lan udditande haray hikki ɓen ɗon kadi taho, si mi ƴetta kan ɗo. Assalamu aleykum, min udditanii ɓe numéro mum sakkitori 39 53. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu aleykum, docteur. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Njaaraama, no alaa toon? Ay, him no alaa toon ɗen. Yettude Allah. Awa. Bismillah. Awa, miɗo mari lanndal ko si tawi goɗɗo, ɓe hawti, woɓɓe halfinii mo, kono e hoore ko ɓe halfini mo kon, hari mo gollude, wano ko amen gaa ɗen, ko wonno, wonɗo yeeyude piiji ko innetee kon bazar on, hari ko suuɗugol yeeya. Jooni noon, ɓe woni e gollidude ɓen kadi, ƴetti noon mbuuɗi mum kadi halfini mo e hoore mum, e hoore ko makko kon. Ɗum ɗon noon ari perdugol ko makko kon e ko ɓen ɗon halfinɓe mo ɓen kon kadi fof perdori nder ton. Jooni noon, est-ce que ko joganii ɓe kon ko mbuuɗi bus o joganii ɓe? Himo waawi yahugol Makka, kaa haray o waawataa yahugol Makka ko maa o yoɓita ɓen ɗon mbuuɗi maɓɓe ɗin? Jooni ɓe halfinno mo, kaa ko ɓe jolnu mo yo wattu e ko woni e gollitirde kon, o gollitana ɓe, ɓe sennda bénéfice on. Hii, daga on anndi ko ɓe, ko wonano, ko wona yeeyede kon, ɓe fof maɓɓe ko ɓe suuɗu ɓe yeeya. Ɓe fof hiɓe riski ka ɓe heɓa problème ji, si tawi ɓe anndi ko ɓe woni, ka ɓe woni yeeyde ɗon, ka woni ɗon, ɓe yahay, cokko ɓen no waawi yahude ƴetta. Ɓe jonnu ɓe mbuuɗi ko fii yo ɓe gollir. Fii yo ɓe gollir, ay. Ko marchandise suuɗaaɗo, kono mi sikka na sendi ko marchandise suuɗaaɗo, kono hinaa ko boni. Ko wano sac ji ni e pantalon ji, hara ko imité. Imitation. Ah, anndi, anndi koko pirata ɗum yani. Voilà, ko pirata ɗum. Jooni noon ɓe ka magasin ji jaɓata ɓe yeeya. Haray si ɓe yeeyi, ɓe haalna, si ɓe yi'i, ɓe haalna e cokkoɓe ɓen, ka ɓe mari ɗon, ɓe yahana ɗon. Voilà, jooni noon ko e nder ɗum noon, addaynooɗo on, wonnooɗo sabu on fii no ardira, ko on ɗon no yimɓe noon ɓe o ƴettata ɓen kadi o jonna ko e ɓe arnum ɓe ƴetta e junngo makko, ɓe yaha ɓe yeeyita, ɓe artirana mo kadi mbuuɗi ɗin. E hoore noon kadi ko ɓe woni e ɗumannaade ko ɓe inna ɓay kanko woni e addude buy, ɓe ƴetta kadi mbuuɗi maɓɓe ɗin kamɓe ɓe jonna mo. Ɓe inna jooni fof e mum ɓay kanko woni addude buy, kamɓe toujours ko e makko, e junngo makko ɓe aranta, yo wonu ɗon e junngo makko. Haa noon, ɗum noon ari noon perdugol, cokkooɓe ɓen noon yahani magasin ji makko wano tati haa nayi. Fop hari ko makko kon e ko yimɓe ɓen kon fof hino nder ton. Ɗum ɗon noon fop perdi. Ɗum ɗon noon haray ko honno ɗum ɗon woniri? Ko duwaaɗo yoɓitugol ɗum ɗon kaa ko honno ɗum ɗon woniri, Oustaz? Lan faalan yon laɓɓinanan ɗum ɗon. Ah, mi laɓɓinanay on pos ɗum ɗon. Ko hara kadi juutaali hay seeɗa. Ka l'islam, al mu'tamanu la yadman. Al mu'taman la yadman. Yani hoolaaɗo halfina huunde. So tewaaki o bonni, o welsindaaki, si boni o yoɓata, hara o ƴetta garanti few. Ɗum ɗo ko Allah hoddiri yani e hoore maɓɓe, kamɓe halfinooɓe mo ɓen, ko kamɓe ƴettata perde ɗin. Ɓay na kanko tewi bonni, wona kanko weltindi kadi bonni, ɓe anndi risque wonɗo nder ton on, si ɓe halfini mo kadi e hoore ɗum ɗon. Haray fawaaki mo yoɓugol. Ka lislaamu ko noon ɓe inni al mu'taman la yadman. Hoolaaɗo halfina huunde, ɓay nde halfina goɗɗo jawdi ma ya jonna goɗɗo jawdi, haray ɗa hooli mo. Neɗɗo ƴettata jawdi mum o jonna mo hoolaaki. So on tino anndi ko yettetoojo o jonnataa mo ka. Ɗon noon si on tino hooli mo, o halfini mo, boniroyi oya. Jooni boni ɗi e hay e jawdi makko ndin kanko. Si tawii noon o annda kanko ko hoolaaɗo, ko anndanoo kon ko hoolaaɗo, kono o weltindike. O tewaaki o bonni, kono ko weltindaare, o waɗi ndi jawdi ndin kadi wallintaake, o ma o tertodi e yimɓe ɓe hoolnaaki, boni ɗon o ɗon si tabiti ɗum o yoɓay. Maa si ko kanko tewi bonni, o yoɓay. Kono si bonirni tun, koddori e Allah haray o yoɓataa de few. Naam. Awa, Oustaz, haray on jaaraama, fotta noon albarka. Awa. Naam, assalamu aleykum. Ɗo jooni mi udditan woɓɓe, mi lanndo kadi lannde goo addaaɗe ka laawol kisal ga. E ɓee ɗoo lanndi wonndema wo wona ka jombule mariyaasiiji ka men Afiriki ni jooni, hara ɓe waɗa ton wona lannde hara ko yewtugol Qur'aana, jaaboro Qur'aana. Won tawi hara ɗum ɗon no dagi ka Islam, wo mi jiti exemple ko innuno lan kon, wo ko assalamu aleykum, so oya inni assalamu aleykum, oya jaabo salam, salamun, mi yejjiti kon ɗum ɗo, wo hara ko noon, mi yejjiti tigi tigi o. Salamun qawlan min rabbir rahim. Naam, ko ɗum tigi o inni. Wo tawi hara ɗum ɗon ko honno faaminirton ɓe ɗum ɗon, tawi no dagi ma si dagaaki ka Islam? Hay anndu ɗon fii piiji wonɗi Europe ɗon, accu menen Afrique ga, taw on naatu ga e gulluuji amen. Almuhim, ko ɓe wiyata kon yewtigol Alqur'an, e théâtre ji ɓe waɗay ni, ɓe na kaari ko ɓuran ton yewtirta, ɓe adda lannde, ɓe adda jaababuyeeji ko nantata e muɗum ka Alqur'an. Ko ɓuri moƴƴude ko accugol ɗon, anndi Qur'aana haanaaka fijireede few. E kadi goɗɗi maanaaji goo ko ɓe woni e jaabaade kon hara no luutondiri e ko lanndaa kon. Ana, na wonaa gootum few. Ɓen wonɓe e waɗde ɗum ko heewi kon, ɓe faama maanaaji no, ko Alqur'aana woni e firde kon tigi. Ɗen aayeeje ɗe ɓe woni e dallinorde ɗon, wonde jooni haray ko jaabagol on ɗon salminaango ngon. Wonaa ɗum, haray naa ɗon yaari few. Fayda, mi heɓike ko ɓe woni e waɗde kon fof, kono no luutondiri pes, wonaa maanaa gooto. Parce que jooni, goɗɗo ari o lanndike ma ɗo huunde. A jaabike mo ko annabaajo goɗɗo goo lanndinoo yimɓe goo ɓen ɓe jaabaa ton, naa ɓen ton. Est-ce que hari ɗum ko gootum? No gootum. Dabura damairuuji ɗin noon no serti. Damir, yani ko wiyetee kon, ko honno wiyetee, ko damir on honno woltirte ka faranseere mum? Pronom ji ɗin. Pronom ji ɗin no ka arabu no serti. Ɓe alaa ɗon e wonɓe ɗon e wonnooɓe law nun e fewdiiɓe fewndo mo fewtondirɗaa e mo ɗum. Tawayno no huccondiri moƴƴi noon, ɗum yo ɓe accu ɗum few. Min mi yi'aa ɗum ɗo wonde haray sawaaba no e muɗum. Ko waɗi, on no su'aalu on e jawaabu on wonaa mutaabiki, nannondira few. Yani miran hunkun e kokkun ombira kon feppondira. Ombaaro ngon e miran on na gootum. Accugol ɗum ɗon, ɓe ɗaɓɓa goɗɗum goo ko ɓe waɗira théâtre ji fii findingol haqqille yimɓe ɓen. E no moƴƴi ka ɓe waɗa jooni, wano ɓe waɗa concours ji culturel, fii ndaarugol fii ƴoyreeji. Ɓe lanndoo masalaaji lugguɗi maa jiɓiliɓiiji. Ɗum ɗon no ɓuririgol ko yewtirgol Alqur'aana on. Naam. Naam, awa, min udditande hikkiiɓe ɓen ɗo, inchallah. Awa, assalamu aleykum. Ɓe naatirɓe ɗo email, Mam Mouhammad. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Docteur ene jentiɗo. Assalamu aleykum, docteur. Ko Bari Suède woni nodde albarka fii bayana on tigi weltike moƴƴa noon. Lammari ko mi lanndo on, mi nanno Cheikh Jogo no wowla sujudu sukur. Mi annda si mi wowlino wowlide succa neeɓi ɗon ko toro falɗa ko torade wo. Ko honno ɗum ɗon woniri? No ka sunna ka alaa? Mais, finiti jakaari ni ɗo haqqille no yaari nokku goo. Mi heɗino Cheikh Jogo no wowla koye anglais o ne wode wo torade wonde sujja ka, sujja ka leydi quoi, wonne wo ko sujudu sukur ma goɗɗum, mi faamaali koye arabe o wowluno quoi, mi faamaali ɗum. Est-ce que ɗum no dagi si dagaaki? Voilà, no woodi ko wiyetee sujudu shukri, yani ko sujjugol fii jarnugol Allah. Si tawii Allah okkii ma neema, a heɓii mo ko welma haa ma a nanii huunde, mana julɓe ɓen heɓii huunde welnde, polgal. Hiɗa waawi sujjande Allah subhanahu wa ta'ala sabu weltanagol mo. Ɗum ɗon, on ɗon no sujjirtee non, ko ya wi Allahu akbar, sujja no sujjirta ka julde non. Kono ko sujudu gooto ka sujjiɗaa ɗon, jarnaa ɗon Allah, mantaa mo moƴƴi, Allahumma inni ahmaduka, Allah miɗo yette, miɗo jarne, mi weltike ko waɗanɗaa mi ɗum ɗoo kon, ko waɗanɗaa mi ɗum ɗoo kon, maa ko waɗanɗaa ɗum julɓe ɓen kon, ngal polgal ngal julɓe ɓen heɓi, ngal teddungal ngal julɓe ɓen heɓi, e ngal teddungal ngal leñol ngol heɓi, ngal teddungal ngal musidal amen ɗo heɓi, e ko men daɗi ɗo ɗi boneeji ko, Allah mi yettiima, Allah mi jarniima, Allah, miɗo hamdingo ma, sifa wano ɗum, haa ka on tigi ronki o ɓanto. Imam Malik kanko imo añi ɗum. Ka madhabu Imam Malik ko aña, kono no selli, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam o waɗino on sujuudu ɗon, sahaabaaɓe Nelaaɗo waɗino on sujuudu ɗon. Si ɓe yeetaama jooni wano julɓe ɓen fooloyi e nder hareeji ɗin, ma ayɓe ɓen yiltike, en tout cas, si ɓe heɓii ɗo welo welo mawɗo, ɓe sujjanay Allah, ɓe suuyay, ɓe sujjana Allah, ɓe jarna mo, ɓe weltanoo mo, ɗum ɗo no dagii, no moƴƴi. Haray ko noon geɗetee. Naam. Albarka, hari aɗen no jiɓi, ko ɗum haɗi mi waɗa mon. Wonde aɗen heɓa lol, kono ɓay hari koye anglais, hari mi faamaali ko laaɓi poy, ko ɗum waɗi mi lannditi mo hannde noon. Albarka. Seydi Bari, jaaraama, weltike, moƴƴi nani. Barakallahu fiik, shukran. Naam, docteur, jooni ɗo min naɓude lanndal gootal arngal ka laawol kisal ga. Ɓee ɗoo ɓe lanndi wondema wo min mila wondi e moodi am, haray moodi am no ñawli buy. Jooni noon moodi am, hiɓe mari on problème ñamaande ɗuuɗunde. Jooni min milan faalaa yaade Makka. Jooni noon woɓɓe nila mi waawataa yaade Makka hara moodi am no ñawli. Kamɓe kadi ɓe waawataa yaade hara ɓe yoɓaali. Ɗum noon ko ñawlaa kon no ɗuuɗi, min waawataa yoɓude fow. No haanani lan ko mi yaha Makka ɗon, kaa haananaa lan ko mi yaha Makka? Ɓay hara mi heɓii ko mi yaara Makka. Ñamaande ko gorko ñawli, ɗum haray fawaaki sonnaajo makko on. Ko kanko anndi ko honto rewata haa o yoɓa ñamaande makko nden. Kanko on gorko ñawliiɗo, si tawii délai ka o haaldunoo kanko e ɓe o ñawlii ɓen, si hewtii, hajju ngun kadi hewtii, ɓaawo ɗum, si ɓe newnanaali mo yo yahu, haray kanko naa yo yahu few. Daganaaki mo kanko gorko ñawliiɗo on ka o yaha, si délai ka ɓe haldunoo yo yoɓu ñamaande nden ɗon hewtii, o yoɓaali. Ɗoo ko bee o waynoo ɓe, si ɓe newni, o yaha. Si ɓe newnaali, ko yo jooɗo. Amma sonnaajo on, no dagii kanko ko o yaha, si tawii mo wondi e juu maharam makko, maa no Maalikiyankooɓe ɓen wiiri non, si tawii mo wondi e seteeɓe yaadeteeɓe, hara ko holniiɓe, ɓe tawata ɓen ɗon, si o yaadi e maɓɓe, haray hulaaka ka goɗɗum goo, musiba goɗɗo goo yanoy e hoore makko. Kanko himo waawi yahude. Kono non moodi makko yahataa si tawii, sharti si tawii délai on hewtii. Si on tino ñawli non, ko ñawli ko ɗuuɗi o, si tawii délai on hewtaali tawo, hajju ngun arii lombike hakkunde ɗon, ɗum ɗon ɓe o ñawli ɓen, ɓe jaɓi wo, ɓe salii wo, himo jogii haqqe yahugol. Ko waɗi ɓe jogike haqqe ƴantugol mo, tuma délai ka ɓe haldunoo ɗon hewti. Ka shariya, ko si tawii ñamaande no waɗanaa délai, ko e lewru kaariiru, ñalaande kaari, fannin ɗon hewtaali, ñawluɗo on, o alaa haqqe ƴantugol ñawlaaɗo on. Ñawlaaɗo on non, so o heɓii, mo waawi yoɓugol, ko ɗum ɓuri moƴƴude, sabuna on tigi anndaa ko ɗum arata janngo. Si tawii non hewtii délai on, o heɓaali, ɓe inni he addu dey, o inni miɗo ɗaɓɓude, kono no ɗuuɗi, mi heɓaali taw. Hajju hewtii, so o wii o yahay ɗon hajju, maanaa haray no holli on nde o heɓii goɗɗum. O yoɓugol ñamaande nden, ko ɗum ɗon tawa ɓuri haanude edii o yahugol hajju ngun. Ɗon hiɓe jogii haqqe jooɗagol mo inna a puusataa ɗoo dey, wi'a a yahay Makka. Men anndaa so a luttoyay ton e so a luttoytaa ton. So a maayay maa so a maayoytaa. Wonu ɗoo. Naam. Ok, docteur, ko min Bari Sununu, Bruxelles. Naam, Sey Bari Sununu. Machallah, barakallahu fik. No alaa toon, no ay ɓeynguure nden? Yedde Allah, no alaa toon? Alhamdulillah, ɓeynguure men no e jam, Oustaz Amadou en e moodi wonɓe toon ɓen fof ɓe jam. Ɓe fof yedde Allah, Oustaz Amadou no toon sah. Ne, ay mo gane, o ari ga o ƴettani, men huwondire kala joni. Mum ɗo. Naam. Wallahi haray ko weltanagol on ɗo, ko hannde participe ɗum ga. Naam. Haray wallahi Allah yajzik ahsanal jazaa wa ja'alaha fi mizan hasanatika yawmal qiyama, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallah bi qalbin salim. Amin, amin. Barakallahu. Kadi farhina jiddan, jiddan, jiddan wallahi. Naam. Haray ko salmingol on tun non. Mi anndi noon haray meɗen geɗi ɗo min kadi ko salon ɗo, inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Aleykum salam. Shukran jazilan. Miɗo yetto ɗon Alhaji Sanusi en. Yo yettoto Sala Dia. Mi nani, inchallah. Awa, barakallahu fiik. Shukran. Barakallahu fiikum. Aywa. Naam, haray lanndal goo kadi ɗo, docteur, wondema haray paykoy amen koy janngata ɗon Qur'aana, haray ɓen ɗon ɓe innay, si paykoy koy no fiilaade, haray ɗum haɗataa ɓe meema Qur'aanaare nden. Jooni haray si ɓe yaade, si ɓe fiilaade, ɓe ƴettay Qur'aanaare nden. Jooni haray ko honɗum maakuɗon e ɗum ɗon onon kadi? Amin mi tawtaaɓe ɗum ɗon. Non karamokooɓe buy ɓe ɗum hay Cheikh Al Albani, rahimahullah. E woɓɓe goo no yaari ɗum, kono jumhur ulama e karamoko ɓurɓe ɗuuɗde ɓen no yaari wonde sonnaajo wonɗo e fiilaade o memata Alqur'aana on, o memira ɗum juuɗe makko ɗen maa ɓanndu makko ndun tigi. No waawi non, mo waawi mo newna janngugol ngol. Mo newnana fontanagol jannga maa o fontira goɗɗum goo wano cawum maa o waɗa ganji ka junngo makko. Maa hara ko ka téléphone woni, si ko ka téléphone woni on tigi yilti e honndu makko ndun écran on, ɓay ɗon naa Qur'aana on tigi tigi o memi. So mo waawi on no manipulirde honndu makko ndun, o puusa écran on, o fonta ɗerɗi, ɓay Alla no waɗi jooni ɗum no waawi cippineede ka nder téléphone ji. Waɗirgol non haɗa ko non ɓuri moƴƴude. Masala si yeddondiraama, haray rentagol ngol ka haɗaa ɗon ko ɗum ɓuri moƴƴude, ko ɗum wiyetee wara. Min ko mi yii kon haray ka rentagol ko anngal memugol sonnaajo on Alqur'aana on, fewndo ka o fiilotoo ɗon memira juuɗe makko ɗen. Wa billahi tawfiq. Naam. Additanii men ɗo jooni message wo ko jaabi ɗon naane lanndal fii sonnaajo on, si mo faala yaade Makka, si moodi makko no ñawli haɗata o yaha. Jooni noon si tawi kanko o heɓii ko yaara, kono o décidi jooni o wallitoto moodi makko yoɓugol, o acca ɗon yaade Makka, est-ce que haray bakkaatu fawaaki mo? Ɗi haray bakkaatu fawaaki mo. Bakkaatu fawaaki mo haray. Kono noon ko ɓuri moƴƴude kon ko yo yahu, o tottoya farilla hajju on, si tawi mo wonde e juuma haram, ko haray ko ɗum ɗon ɓuri haanude. Naam. Naam. E maakateeɓe Neene Isata, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, docteur en no jentiiɗo. Ah, docteur on hiire jam? Jam tun, alaa toon? Alhamdulillah, onon le toon? Alhamdulillah, ɓeynguure nden. Fay ɓen no e jam? Ɓe fof ɓe jam, machallah. Onon kadi ɓeynguure mon nden fof no e jam? Ay, ɓe jam, alhamdulillah, yettude Allah ɓuri. Ok, machallah, barka, on jaaraama, moƴƴa noon. Awa, awa, on jaaraama, ɓe jaaraama, yo Allah ɗon ko ɗum moƴƴi ɗen fof. Awa, haray miɗo lanndii ɗo, na ɗo lanndal gootal. Naam. Ok, haray miɗo lanndii, par exemple, aaden e moodi mum. Tawi moodi mum tinnaaki few ka Islam, ka l'islam a jeejii ɓe haa ronki, kala bayaana mo heɗiɗaa a sifanto ɓe. Kono kamɓe tigi tigi on ɓe jaɓaali tinnagol e muuɗum, ɓe waɗaali, ɓe jemmbinaali fayda, ɓe alaa jemmbinde sunna Nelaaɗo on hay e huunde. E kadi si ɓe juulude fayda oldi soondo kala, soondo kala ko suura gooto on tun woni ko ɓe juulirta. Haray ɗon lan lanndi an sonnaajo on ɗon, siɗa waawi jokkugol ɓe e kon ko ɓe juulata ɗon, soondo kala ko suura gooto on tun fayda ɓe reppitata, suura kadi raɓɓiɗuɗo. A jeejii ɓe haa ɓe jaɓaali, awa kadi ka golle, haray ton ɓe memay ton, ko gollooɓe restaurant. A yeetike ɓe, ɓe wi'i diina kan ɓe jaɓataa ɗum ɗo, yo ɓe ɗaɓɓu golle goo, ɓay golle goo no woodi, kono ɓe jaɓaali. Tigi tigi on kala ka ɗum anni a yewtii ɓe haa ɓe jaɓaali, haray ko honɗum an debbo on haanɗaa waɗde? Parce que ɓe wi'i ko yon tigi laɓɓi ñaametee on. Jooni non an ko an moodi ma on ma ñamminde, o jaɓaali rentagol e ɗin ɗon piiji fof. Naam. On jaaraama. Haray fii on, fii almaami o fillitike cortewol gootol raɓɓuɗungol kadi, ɗum bonnataa julde, wonaa ella. Si tawii wonii Faatiha on selli, hay si ko e Faatiha on tun on tigi hatti. Hara darɗe nayi non, masalan, wi'en geeƴe, darɗe nayi non ko Faatiha tun o janngi, Faatiha tun, o ɓeydaali ɗon hay fus. Julde makko nden haray no selli. Maalikankoɓe ɓen no inni haray mo, so ɗuyti simoore aggeteende nden ka darɗe ɗiɗi arane, haray ɗuyti julde nden haray mo haani sujjugol qabla salam, kono hay ɗum nawndema bonnay. Si o aggi e hoore Faatiha on ko fanɗi o ko fanɗi, hay si ko qul huwa Allahu ma inna a'tayna, haray julde makko nden no selli. Kono on tigi wakkilagol haa o jannga, haray mo waawi janngude corteeji buy, haray ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude, ka ɓurgol moƴƴugol, kono ɗum ɗaa no gayna. Ɗon anndi goɗɗo goo mawɗo yettotoojo, tawi ko o hunji o ko qul huwallahu, ko o hunji e Qur'aana kon fof, ko Faatiha on e qul huwallahu. Awa himo fiddan non ɓeyngu makko, ka ɓeyngu makko waɗi mo ko metti wo, o yana e ɓeyngu makko o piya. Ka o inni juulugol wo, o yana e qul huwallahu. Ɓeyngu makko inni moodi, min e qul huwallahu meɗen tampan ma. Kono hatta haray no sella. No sella, selen ka juulugol ɗon, no sella ka sonnaajo iwtira ɓaawo makko o juula. Jooni non ko sonnaajo on ko yo wakkilo, fahin wota o haaɓu, wota o seytin waajagol mo ngol e rerɗingol mo ngol, kanko kadi yo heɗo bayaanaaji ɗi, yo yahu ka waajetee ton. Awa kadi ka o faggotoo ton, yo hetto hara o feggaaki ton, wota o faggo ko harmi o adda o ñammina ɗum ɓeynguure makko nden. Nde wonnoo Nulaaɗo men salla sallam no maaki, kala teewu ne'iraaɗo ko harmi, haray ko yiite ngen ɓuri handude e muuɗum. Kono haray kanko sonnaajo on, problème ɗon ɗon fii dépense harmuɗo on, so o waajike moodi makko haa o ronki moodi makko jaɓaali, haray ko moodi makko nanngitiroytee ɗum, nde wonnoo ko moodi makko waɗɗii dépensegol mo, si moodi makko addoyii ko harmi, dépensirii mo, kanko on o nanngitirtaake ɗon, kanko sonnaajo on. On non ko yo eto, o multa mo, o jeeja mo, hara o hollaali wonde himo ɓuri mo ganndal, himo ɓuri mo kulol Alla, kanko o daɗii, kanko o hewtii ka yahetee ton, ko yo anndin mo wonde hara himo aanani mo, o maapanii mo, himo faalaa no ɓe njommindiri ni ka aduna ga kadi, hara ko kamɓe kadi wondoyta ka aljanna ɓurɗo toowude. O ɗaɓɓa kadi woɓɓe goo ko ɓeyda mo wallitaade jeejugol mo. O toro Alla kadi yo Alla o fewnu moodi makko, hara ko ɗum o haani waɗde, yo Alla o fewnu sonnaaɓe ɓen fof, fewna kadi moodi ɓen ɓe feewaa ɓen fof, yo Alla fewnu ɓe, feewa ɓe, yo Alla tabintin ɓe peewal ngal. Naam. Amiin, albarka. Salamu aleykum. Naam, docteur, yo Allah yoɓ on ko ɓuri e moƴƴude. Jooni min udditande hikkiiɓe ɓen ɗon kadi, inchallah. Haray jamaa on kadi toraama jooni, haray lanndiiɗo lanndal wara yo lanndo lanndal ngal direct, hara naataali e jarnugol haa feƴƴita, tanaa laaton, parce que ko ɓuri 700 yimɓe no nder ga, haray yimɓe ɓen no ɗuuɗi ka ligne, moƴƴa non, inchallah. Hara min udditanii ɗo maaketeeɗo Diallo Mariama. Assalamu aleykum wa rahmatullahi. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. Naam. Assalamu aleykum, docteur, on jaaraama de. Na laaton. Wa aleykum salam. Jaaraama, jam tun. Awa, o waɗi ko ɓe haɗi kon. Awa, o waɗi ko ɓe haɗi kon. Awa yaafe, awa haray, min weltanike Allah subhanahu wa taala, min weltanike on onon kay foti ko wona seeɗa, yo Allah waɗu njoddi aljanna. Haray miɗo mari ɗon lanndal gootal e hari mi lanndike ɗon, kono hari ɓe, e mi lanndinoo ɓe, ɓe wiino taw ɓe hawrondiraali e ka ɗumanni jooni non, e si tawii onon yo humpitii ɗon haray e honno humpiton mi ɗon, si naa ɗum haray meɗen habbi haa nde waawɗon. Ko haray wano menen ɓee sonnaaɓe fii waɗugol susu on men tummbindira mbuuɗi goɗɗo ƴetta, ko si tawii haray ɗum ɗon mi faalaa yo humpitan, inchallah, si tawii haray e no, ko honno ɗum ɗon e sifori ka fii honno diina. Assalamu aleykum. Waleykum salam. Susu on, si tawii gorko on, on sonnaajo on ko ƴettaaɗo, moodi makko no newni, maa si tawii sonnaajo on naa ƴettaaɗo, kono mo wondi e mawɓe makko ɓen, maa mo wondi e kippuɗo mo on, on ɗon no newni, haray no dagii. Ani susu on e hawtugol, wi'en en fof mo ɓe hawto lewru ɓe walline haa sabakaari goɗɗo ƴetta, artiiɗo ƴettude on haray o ñawli. Yani, luttuɓe ɓe ƴettaali ɓen ɓe ñawluno. Ko ñawlugol e ñawlagol. No dagii haray ella alaa e mum. Kono no haanaa winndeede. Waɗee condition ji ɗin fof haa ɗi laaɓa. Hara kadi waliyaaɓe sonnaaɓe ɓen no anndi. An kaati goɗɗo e goɗɗo goo, e tawi o ƴetti, o gaynaali yoɓutugol, ɓe tuuro on hewtitaali, hara himo ñawli ɓe ƴettaali ɓen tawo, an ka mayde, an ka goɗɗum goo, hara kiɓɓe fii makko ɓen no anndi ɗum ɗon, si ko ɗum waɗi haray ella hara hino dagii. Naam. E jooni mi naɓa lanndal gootal hewtungal men ga ɗo e mi udditan woɓɓe goo kadi. Ɓee ɗoo maaki wo wondema wona menen sonnaaɓe wonɓe ɓen ka leyɗe ga. Sa etike haa a waɗi jilbaabu, a waɗi sufuru ma on, hara mo yehi haa ka leydi no surri ɓanndu ma ndun fow, wo hara a wakkilike moƴƴa. Wo jooni non ɓe nani woɓɓe kadi no inna wondema wo sufuru e to barruju no fota ka Alla. Wo jooni non ɗum ɗon aaninii ɓe fota, wo yo yewtiiɓe ɗon kadi laɓɓinan non ɓe ko honɗum woni ɗum ɗon, inchallah. On njaaraama, haray min on beru ko mi anndi kon ganndal an ngal naa ɗuuɗungal foti, kono sufuru on e tabarruju on no serti. Si tawii woni on tigi o waɗi jilbaabu o, haa o cippike ka leydi ma conci makko ɗin, o suuɗi ɓanndu makko ndun fow haa lutti yeeso ngon e newe juuɗe ɗen, haray o muutoyke, o wakkilike, foti. Ko woni timmugol ngol ko buumugol yeeso ngon. Ko ɗon woni ko timmi kon. Kono ɗaa, haray o yahi haa luttanii mo escalier-wol gootol, ɗo yo hewtoy ka woni ka top, ka qimma. Kono on ɗon e wi'aaɗo no waɗi tabarruju, no ɓorni ɓornateeri ndi surra, no yaltintinni piiji buy ko gasta yaltude kon, ɗum ɗon wonaa gootum few. On ɗon karamokooɓe ɓen fow ɓe mi anndi ɓen, ɓe tawata konngol maɓɓe ngol no ƴettee. Ɓen ɗon hay gooto alaa wowluɗo ɗon wi'ude ɗum ɗon no fota. Haray ɓen ɓornorɓe non, ɓe jaaraama, ɓe wakkilike, ɓe muutoyike moƴƴi, haray yo ɓe wakkilo tun, ɓe timmina, si tawii wonii haray yaltintaa e lorraaji goɗɗi goo, sonti yaltidi e muɗum ka taraw. Haray ko buumugol yeeso ngon, ko ɗum ɗon woni ko timmi kon, bal no wi'aa ɗum ɗon ko farilla. Kono wonaa sharti yo on tigi wonu julɗo. Si on tigi o wi'i o waɗaali ɗum ɗon, haray hatta ko o julɗo kadi fayin. Hay si en wi'i ko farilla, haray ko o julɗo wonɗo e waɗde bakkaatu, si tawii mo waawi buumude yeeso makko ngon, o buumaali ngo. Kono non o nanndaa e oɗa few, wonaa ɓe gootum. Min on fodde ko mi faami kon, yo Allah hawru en e sawaaba. Naam, yo Allah yoɓ on ko ɓuri e moƴƴude. Min udditande hikkiiɓe ɓen ɗon kadi. Assalamu aleykum, ɓe naatirɓe email ɗo, Aïcha. Assalamu aleykum. Waleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ok, lanndal lan ngal, miɗo jogii lanndal ko fii koto an mo faalaa jombude. Kono debbo mo faalaa jombude on ko mo yaadayno, ko mo fijidayno. Mi anndaa non. O wo lanndike, mi inni mo non no harmi, kono wo lanndike, woɓɓe innay mo no harmi, woɓɓe innay mo no harmaani. Jooni non miɗo faalaa lanndaade ko honno ɗum woniri. Naam, kono wiiri non haray no woodi woɓɓe goo wi'ooɓe wonde gorko e debbo si ɓe bonidii, haray ɓe gasa njombindirde, woɓɓe inna yo ɓe pottiɗe lebbi tati, si ɓe yiidaali lebbi tati ɓe waawi njombindirde, kono Lislaamu selluɗo on, ko selli kon e konnguɗi karamokooɓe ɓen, ko wonde debbo e gorko, si ɓe waɗidii zina, haray ɓen ɗon ɓe gastaa jommbindirde hannde kadi. Haray mo bee maɓɓe ko yo ɗaɓɓu goɗɗo goo. No haani neɗɗo on hara ɓeyngu makko mo o ɗaɓɓata on, wono wo neene ɓiɓɓe makko ɓen, ɓe tawata haray ko ɓe faalte, hara ko mayde nden senndi ɓe. Hara wonaa ko yeddondiraa, est-ce que o no dagii ka mi ƴetta mo, maa dagaaki ka mi ƴetta mo. Ɓay Alla no waɗi rewɓe ɓen no ɗuuɗi, worɓe ɓen no ɗuuɗi. Mo bee heɓay beru muuɗum. Kono si tawii on tigi o jarribaama, ko yaajinoowo o faaɗay, o sikkay jooni on ɗo so heɓaali on ɗon haray o heɓaali debbo hay gooto. Ko selli kon ko wonde haray ɓen ɗon ɓe gastaa jommbindirde few. Ɗin konnguɗi wona ɗe wowleede ɗon, ko konnguɗi ɗi tawata no jiccina. E kadi ɓen wi'uɓe ɗum, attinooɓe wowlugol ɗum ɓen wonde haray hino dagi ka ɓe jommbindira, ko ɓe inni ko si tawii hidde nden waɗaama e maɓɓe. Si tawii ɓe foccaama, si tawii na debbo on ƴettaali gorko on, debbo on ƴettaaka, gorko on ƴettaali, ɓe foccee mo bee lewru 100, gorko on raɗee yaltinee ɗon hitaande hara sittaali e nder nokkuure ɗon. On tumaati non, si tawii fii ƴettere, si tawii no dagoo hakkunde maɓɓe, maa dagataako hakkunde maɓɓe, ko yeeso ton ɗum wowloytee. Kono anndi ɗo toujours ɓe diway ka ñamako wonɗon, ɓe cikkitoyoo ka sukkar on woni ɗon. No haani ɓe lanndo taw si tawii gorko e debbo bonidii, ko honno Lislaamu wi'i yo ɓe waɗe? Waɗee taw lanndagol si ɓe ƴettitee maa si ɓe ƴettinirtaa. Almuhim min on, ko mi anndi kon e fatwa on karamokooɓe ɓen fii uddugol dambugal bone on, ko wonde haray si ɓe bonidii, haray naa ɓe jommbindii few, mo bee yo ɗaɓɓoy goɗɗo goo mo tawata sikki sakka alaa hakkunde maɓɓe fii ƴettere nden. Wa billahi tawfiq. Awa, salamu aleykum. Ɓe maaketeeɓe Alpha Oumar Hollande. Salamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. On njaaraama toon dey. Nala toon, dottere no jenti on ɗon. Awa, min ko mi faala lanndare ɗo ko fii ko affaire riba. Yaha ɗo ko banque, banque o yewtoma min ñawlete 1000 euros. E nder on 1000 euros, min heɓa e nder toon 500 euros. E on 500 euros, kamɓe tono ko ɓe innata wano pullo inna tono, kono kamɓe ko rente ɓe innata ɗum. Ɓe inna ɗum rente. Kamɓe ɓe innatama ko tono amen on non. Kono en ɓe innama kaarijo a yoɓa men e nder nde hitaande ɗo 1000 euros, na e feƴƴi wano l'an 2017 no woni naatirde ɗo ni. Haa hitaande aroyoowo ɗon on. Ɓe innama na e feƴƴi ɗum ɗon. Janvier heɓi décembre, ko a tawa gay ni yoɓoɗi ɗi ɗon. Kono ko 500 euros pet men ƴettata nder ton. Ko ɗum woni tono amen on. Kono kamɓe on tono ɓe nodda ɗum rente. Lanndal ngal, ɗum ɗon no harmani on tigi, kaa harmanaamo? Ɗo riba no naati ɗon haa muti. Yani kala ñamaande, si tawii a yoɓay, on ñawliiɗo on ɓuri ko ñawlinoɗaa kon, yani a ɓeydanay mo ñawliɗaa on e hoore ko o ñawlu maa kon, ko fanɗi wo ko fanɗi, haray riba naati. Woni ko banque ñawliɗaa ɗum, woni ko société, woni ko état on, woni ko neɗɗo nii tun. Sa ñawlike 1000 euros fii hitaande maa duuɓi 2, tawi a yoɓoyay 1050 euros, haray no harmi few, few, few. Ngal maaki kala ñamaande pooɗande ñawluɗo on intérêt, haray nde ñamanɗo nde wonti riba. Ɗum ɗon dagaaki few. Tawi hannde banqueji ɗin fof, ko noon ɓe ñawlita, hara ñamaale maɓɓe ɗen fof no wonde intérêt. No seetti no ɓe wowlirta noon, woɓɓe inna intérêt, woɓɓe inna riba, woɓɓe inna ɗum ɗo e ɗum ɗo, tono no e waylugol innde nden, ɗum ɗon waylataa ñaawoore nden. Si tawi jooni a wii buutoori ɗo, a wii ko ñaariiru, ko ñaariiru, ɗum waɗataa buutoori ɗin ñaariiru dey. Naam. Hara ɗum no riba no mum, taw ñawlor no few dagaaki. Awa, on jaaraama. Ayo, docteur, yo Allah yoɓ on ko ɓuri e moƴƴude. Jooni men udditan ɗe kiɓɓen ɗo. Assalamu aleykum. Ɓe numéro mum sakkitori 0963. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi, Ajjaye. Naam, docteur en no jentiɗo. Awa, min ko Mamadou Alpha Marila. Aray ko mi lanndotoo ko fii ko yowiti e wattingol e Europe ɗo. Haray iɗon tini no wonirɗen ɗo ni, haray si innaama ɗo fure on e waɗeede ka berɗe, haray sonna ɓen kadi ɓe seenoto, ɓe tawe e wattingol ngol. Haray mi faala docteur yo ɓangina en ɗon seeɗa ko yowiti e fii mum. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa barakatuh. On jaaraama. Haray sonna ɓen no newnana juulugol fure on, e fewndo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, sonna ɓen ɓe juulano fure on. Ɓaawo Saad ibn Abi Waqqas, ɓaawo o faatike, sonnaaɓe Nelaaɗo ɓen sallallahu alaihi wasallama, ɓe yamirno wonde ɓe naadu fure on ka juulirde, kamɓe sonnaaɓe ɓen kadi ɓe ara ɓe juula. Kamɓe ɗon ko feere ɓe juulunoo, ɓe juuldaano e worɓe ɓen no dagi. Amma yahugol ka berɗe surroya, ɗum ɗon anndaaka fewndo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam wonde sonnaaɓe ɓen no tawtaynoo worɓe ɓen yahugol ka berɗe fii surroygol. Haray ɗum ɗon wonaa ko haani, sonnaaɓe ɓen yo ɓe hattu ka juulugol fure on, ɓe accida worɓe ɓen e yahugol ka berɗe surroya. Haray ko ɗum ɗon woni ko anndaa kon ka Lislaam. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no huɗi sonnaaɓe heewɓe yahugol juuroyoo berɗe ɗen, yahooɓe ka berɗe ko heewi kon. La'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zawwaratil qubur, bal no adi riwaayaake za'iratil qubur, juurotooɓe ɓen, hay sinaa hebbinooɓe juuragol ɓen. Si kala Cheikhul Albani, kanko mo jogii ɗon ra'ayu goɗɗo goo. Wala kullin, hara ɓe tawegol wattingol ngol, maadaama worɓe no woodi, haray mi yaali e dagagol maa moƴƴugol ɓe yahugol ɓe tawee ka berɗe ton. En torike Allah, yo Allah hawlu en sawaaba. Jarama, Ustaz. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Aleykum salam wa rahmatullah. Hari ɓay koy signali men ga wondema haray fii fowtingol on jooni, haray yo men hattu ɗo, ɓay haray ko darsu goo kadi iwuɗon e seeni ɗon ɗo kadi. Haray ɗo men faala toujours kadi ñande goo, hara so tawi Allah lan ɗon newni, hara seeno ɗon nden ñande, hara ko fii lande tun, parce que yimɓe lande ɗe no ɗuuɗi ɗo, ko yata lande 100 no lutti ɗo. Donc, ɗen ɗon ɗe fof ɗe waawata haray landeede hannde, inchallah. Hajja, ko en gooto ñande faala ɗon wo, si Allahu jaɓi, haray ko en gooto, inchallah. Nani nde faala ɗon wo, inchallahu, haray ɗo no weltini mi, moƴƴi, horani mi teddungal. Haray ka wallinirten fow, beru ko on tigi anndi kon ɗuuɗa, kono ko on tigi anndi kon sago muɗum hewtay jamaa julɓe hatonjinɓe ɓen fow. Haray ko en gooto ñande nodduɗon mi o, haray ɓay salno ga, inchallah, ma si tawi o iwi ɗo, haray wonɓe ga, gasa ɗo wonɓe ga ɓen bañan technologie, haray inchallah ɓe waaway yuɓɓindirde hakkunde meɗen, haray ko en gooto si Allah jaɓi, en waawi waɗde hara ko lande ɗen tun, inchallah. Nani, barakallahu fikum, jazakumullahu kulla khairin, wa assalamu aleykum. Jooni lan udditande Oustaz Abdallah en ɗo, haray ɓen ɗon ɓeytana en ɗon seeɗa, ɓe ɓeyda jarnude on. Haray ɗo ɓe jarnon ɗo, haray ɗo men anndintina jama hikkiɓe nga fof, haray yontere hannde ko Oustaz Abdallah Mombeya woni waɗande en yewtere nden, kono haray yontere hannde haray ko leeru men wowuɗo on, haray 20h30 leeru men e Angleterre ga, hara 21h30 leeru Paris on, inchallah rahman. Haray Oustaz Abdallah, assalamu aleykum. Jazakumullahu khair. Wa aleykum salam rahmatullahi. Naam. Awa. Jooni haray, inchallah, assalamu aleykum wa rahmatullahi. Haray en weltanike docteur, toriki Allah subhanahu wa taala, yo Allah ɓeydan ɓe cellal ngal, pooɗa balɗe ɗen, moƴƴina battane ɗen. Haray, inchallah, si tawi haray hino hawri, fii haray, inchallah, Allah no metti yiwde, si wonti yii ko yo punno. Haray si tawi yontere hannde ko Oustaz Abdallah Mombeya waɗe yontere hannde ɗiɗi, nden ñande haray waɗe lande ɗen directement, ƴetten ɗo programme, ɓay haray ɗen anndi docteur no occupé kisa, hara en muutinaari ɗum ɗon haa fuutoyen, inchallah, so tawi no hawrirani men on, ɓe jowaaki nden ñande occupation goo. Talla wala, inchallah, so tawi goɗɗum yantaade, ko on tuma nodda lan kan tin ɗo ado ɗum, ado muɗum. Annden so tawi piiji ɗin yantaade, ɓay piiji ɗin ko yanooji, inchallah, haray ko en gooto nani. Barakallahu fika, Cheikh Abdallah. Jazakumullahu khairan, docteur. Jooni si juma oɗo feƴƴi, ɓeeɗa feƴƴi, men nodda en waɗen programme o, hara nden ñande en alaa waɗde yewtere nden, jama o lanndo ko faalaa kon, inchallah. Lande buy hino woodi. Haray jazakumullahu khairal jaza, yo Allah ɓeydu cellal ngal, pooɗa balɗe ɗen, moƴƴina battane ɗen, inchallah, wondude karamokooɓe wonɓe to fof, ya rabbal alamin. Amin, shukran. Haray, inchallah, musiɗɗo meɗen gooto kay tinniiɗo moƴƴo ka duɗal ga, haray himo waɗi accident hanki, fewndo ni himo e coma. Ɓe inni o wona e coma on ɗo haa e tenen, haray docteur men en toranii mo du'a, haray ko khassa, inchallah, yo Allah ndikki mo wondude e julɓe ɓen fof. Inchallah, en torike Allah, yo Allah ndikkinir mo cellal, kanko e nawnuɓe julɓe ɓen fof. Torike Allah, kanko jogii cellal ngal. Amin, amin. Yo yaltinan mo cellal ngal. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيه شفاء عاجلا. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيه شفاء عاجلا. آمين. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيه شفاء عاجلا. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيه شفاء عاجلا. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيه شفاء عاجلا. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيه شفاء عاجلا. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيه شفاء عاجلا. طهور إن شاء الله. طهور إن شاء الله. Amin, inchallah. Haray, inchallah, docteur, ko hikki ɗon, haray minen torani du'a laawol kisal e julɓe ɓen fof kadi fewndo e aduna on, tentini menen wonɓe e wuurirde ka accuɗon men ga. Haray ɗo renti piiji ɗin ko woni e feƴƴude kon, haray fewndo ɗo no ɓittini moƴƴa moƴƴa, kono haray, inchallahu, haray minen ɓeydi on toraade du'a wonde e julɓe ɓen fof, inchallahu. Inchallah, en fof du'ondiran en ko, puisque fewndo ɗo ko en fof ko e nder laaku gootun tun mbaɗen. Haray en tori Allah yo Allahu hewtino en e barru kisal on ka njerndi kisal. Yo Allah hisin en en fof. Allah hisna diina makko, hisna sunna Nelaaɗo on sallallahu alaihi wa sallam. Allah reeno julɓe ɓen fof, o dannda ɓe bone ayɓe ɓen fof. En torike Allah kala e wonɓe wurtiiɓe e tampingol julɓe, yo Allah fewnu ɓe, no hoddiri fewnugol ɓe sinaa ɗum, yo Allah o danndu julɓe ɓen bone maɓɓe ɓen. Ko en gooto, inchallah, en waɗa du'aaji ɗin kadi hanndude ɗum ko timmbere jemma, inchallah. Inchallah. Haray inchallah, min acciti on, docteur, jazakumullahu khairan. Min salmini ɗon Cheikh Sall e wondiɓe moɗen ɗon ɓen fof, inchallah. Haray mi toriki Allah subhanahu wa taala beloɗen e jam. Haray inchallah en ko ɓooya kadi ya rabbal alamin. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam wa barakatuh. Shukran. Awa, docteur Mody, min weltike albarka buy. Haray ɓe yalti awa kaliñi, inchallah. Mody, assalamu aleykum, jama julɓe. Haray vraiment oti weltike, kono haray yimɓe ɓe yo yaafo hannde, haray lande ɗen no ɗuuɗi, ko yaata lande 100 no rangi ɗo, haray ɗen ɗo fof wawata jaabeede, ɓay no anndirɗen noon, haray docteur en ko darsugoɓe acciti, haray ɓe ƴettani en o darsuɗo, kono inchallah rahman ɗo jooni en waawi anndude, en waawoyay ɓe heɓude ɓe ara nden ñande, hara ila fuɗɗa haa lanni, hara ko lande tun no gasa nden ñande, haray ɓe jaabanto en lande buy, inchallah. Hara min weltanike on fof, yo en torki Allah, yo Allah weltano en fof meɗen, hawtindira en fof ko aljanna, ko aljanna makko. Haray min weltanike jama on. Jooni haray ustaz en ɗon waawi waɗande en du'a ɗon, inchallah. Ay docteur en yalti. Inchallah, inchallah, jama on fof haray weltanama. E weltanike Allah kadi. Ustaz, salamu aleykum. Haray ɗon waawi weltanade men kadi won sarsanɓe docteur Mamadou Wuri ɓen. Haray ɗon waawi weltanade men yimɓe ɓen wakkilike moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa noon. Yande haray ɗon waawi weltanade ɓen ɗon fof e heɗiiɓe ɓen fof. Ko hannde vraiment ligne on no heewi, wowlotaako buy, hari no teksude men ɗo ko karamɓe woni naatirde. Alhamdulillah, haray radio no yaarde yeeso, haray toro ɗo ɓeyden kadi waɗde du'a yo Allah kadi yo yaaru ɓuri ni, inchallah rahman. Inchallah, haray fii ka télé sartugol ɗon, ko mi anndintinta jama on fewndo haray technologie on avance moƴƴa, hiɗa waawi wonde ɗo sartana goɗɗo ka meɗen to 10 euros. 10 euros ɗum ko mbuuɗi buy haray hino ka meɗen ton. Jooni noon kala ko docteur yewti ɗo, sartanɓe ɓe ɓee ɗo fof woni sabu haa o jama ɗo fof waawi nande nde yewtere ɗo aduna Allah on ɗo fof, ɓe jaabi ɗe lande ɗo fof jama on naftora. Anndu ɗum ɗo mbuuɗi ɗi waɗɗaade, ɗum ɗo waɗaniima sadaqatun jaariya, a tawoyay ɗum ɗo ñande tawata hiɗa hatonjini e moƴƴere. Haray ɗum ɗo kala ceernooɓe wonaa ɓe noddeede ɓe fof ka meɗen, haray ko nii ɓe wonaa sarsiraneede. Kala wonɗo e faalaaɗo heɓuɗol moƴƴere, haray koye ɗum ɗo, wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun. Haray wata yawito ɗo mbuuɗu gooto, ta yawito ɗo 10 euros, ko sartata ɗo, hiɗa yaha yaade jooni gara ɗo oto a ara tawa ɓe winndaniima ɗon 25 euros ma 50 euros. Ɗo noon haray ɗum ɗo a dépense mbuuɗi ma ɗin fii Allah. Anndita Allah lannditoyto ma yawmal qiyama mbuuɗi ma ɗin ko honto heɓuɗaa ɗi, ɓaya heɓi ɗi kadi ko honto dépense uɗaa ɗi. Si tawi noon hara ko sifa ɗum ɗo woni ko dépense uɗaa ɗi, haray moƴƴi kadi dépense a. Ɗen torike Allah subhanahu wa taala yo Allah on yoɓu waɗuɓe ɗum ɗo ɓen ko ɓuri moƴƴude e joddi. Kala konngol e harfu gooto mo docteur maaki ɗo e lande ko lanndaa ɗo fof ko jama o nafitori, yo Allah waɗ ɗum ɗo ka mandakkewal moƴƴal docteur e kañum kala organise ɓe haa ɗum ɗo laati, e kala kadi sartanɓe docteur haa ɗum ɗo waawi laataade yawmal qiyamati ya rabbal alamin. En torike Allah yo Allah tabinti laawol kisal, yo Allah tabinti laawol kisal wondude e radioji meɗen fof. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Mawɗo Ustaz, onon kadi on njaaraama, albarka buy. Min torike Allah yo Allah lanɗo yoɓu on ko ɓuri e moƴƴude. Onon kadi hara min salmini Nene Zara e paykoy koy fof ɗon. Inchallah, haray oti no welti ɗo hannde, sago oti noon ko ɗo wonata haa weeta, kono alhamdulillah no welti yiyata ɗo vraiment hannde oti no welti moƴƴa noon. En torike Allah, Allah newnan ɓe artoygol kadi yontere hannde ɗiɗaɓere ma yeeso toon seeɗa. Haray ɗen habbi Oustaz Abdallah kadi Mombeya, haray fii koko fewndani en ni fii Christmas e Noël. Haray ɗen habbi ɓe yontere hannde, inchallah rahman. Haray men ni ɓe. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Laawol.